Kay, amma hay, jotta ko mi habdata woni payɗe ma loro ta'a. Hay, wala, wala, na on huunde. Mi acci ladde, mi wara nder wuro, mi heɓa ceede. Mi wari go fayan heɓugo ceede go, ko mi mari go wala, mi yehi mi ɗo ekkito huunde nande ko mi roni. Hay. Accu mi habdira e paɗo ngo non tan. Ɗum ɗa les teppere kay aati kam. Ha mi ɗaɓɓitoya soobaajo am Sule. To mi tawata Sule ɗo, Sule, Sule, Sule. Ngam ndikka mi anndina mo mi acca wuro ɗo. Suley! Hey, mo jontan ɗo. Suley! Doggoro an. Yaaro na? Wal dogo. Ha! Zo, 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 zo. Haba Suley. A miɗo ɗaɓɓite daga weeti? Mi wi ma jooɗu le. Amma Suley an kam, ɗume ɗo jotta goonga ni Suley ko a watta? Na le. Jooɗo. Ha! Kay! Wala jooɗaago. Nanu. Na jonde waddi am ba. Nanu, nanu, miɗo nana Suley. War. Na ay doggudu en doggi ɗo na. Ɗo bannin fa filu vai. Ha mi yecca ma hunde feere. A'a, Suley. Min be ma ha mi yecce. An a soobaajo am. Ngam mi wari wuro ɗo wallinde ko a wanni am, wala mo wanni am iri wallinde ɗo. Ngam ɗume? Mi tawi a pullo, a ɗo wolwa fulfulde. Ha mi yecce, ha mi ƴoppino. A andi ba? Min, daga mi ummi, ɓe ɗo holla am kuuje ko haani mi waɗa. Mi waɗa. Nden bo, ɓe andiri kala pullo fu be semteende. Ɓe andiri mo be diina, ɓe andiri mo be neɗɗaaku. Ori. Nanu le. Nana mori. Laran boɗɗum. Nayi laare. Nayi darura, nayi gidan. To a ɗo wi'a wai ɓe ummidi ma be yewte boɗɗum. Min ha yiyam ɗo ha saare amin Qur'aanije ɓe jangata. Miɗo andi le. To ngam maajum haala wai ɓe yecci ma eltudi boɗɗum vurto haala ɗo. Miɗo andi. A faami go? Amma nanu le, miɗo sawre. Nanu. To a yi a wawata, yahu yahaade ma. Nane ma kanjum woni mi hoosi ko mi mari, min kam miɗo dilla. Bannin, onon to on wari on yiɗa valliteego. Na non ba. Ngam mai onon andi. Na non ba. Ko mi yiɗi ɗo, mi yiɗi ɓa anda fulɓe wi tori heɓi ma semti accu ma to heɓai. Ngam mai min, ko mi sawrata ma, filu ko a yiɗi a waɗa ɗo, ko ko a waɗata ɗo, ko a yiɗi a ekkitinam ɗo waɗai. Omo yaw mi nanta. Mi nani. To jotta ma nane ma ko waddi ama ɗo na hunde feere. Jippu jam. Nanu. Jippu jam. Mi yiɗi mi yecce ɗo, min kam, mi dilli. Mi anda ko mi hotan Joola, ko mi hotan wuro feere Allah waɗi. Ngam ha ɗo kam mi tabitini. Filu ko a yiɗi mi ekkitoro, na kanjum mi fini mi tawi, na kanjum bo ɓe holli am. Ngam mai min jotta mi dillan, miɗo tore bo an fu accu ko a watta ɗo, war heɓa en dillidan, yaha ɗaɓɓita hunde feere ko haani en huwa. Kanjum on tan nafata en. To yahu mi nani. To, en dillidan na? Nanu mi yahi, mi sawran hiddeko. To, jotta kam, min kam mi dilli. To, mi acci ma jam. Allah jippine jam. Mi yetti bo ɓe walli. Allah jippine jam. Allah jippine jam. Nane ma onon banni on bai o yiɗa balle. Na wai mi yiɗa walle. To mi nani an kan jippu jam. Hofnu, ummu dillu. Ummu dillu. Mi jooɗi haɗɗo ni duuɓi am 5. A wari a wi waya jotta a wasata. Jotta a wasatan kadi a andi no mi wariri bo. Nde kam sey de mi rufa nde tan. Mo dilli mi anda ko to mo dilli diga fajiri, mo nyaama ay mo yara ay mo dilli. Nda sahi maako nda kosam maako. Diga nde o ɓiri o waddi kosam ni sey o dilli. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Ah, inna? A wartoyi? No sewri no wuro? Ah, jam koni. To, to yaɗa ni diga fajiri? Wallahi, na mi nastake nder wuro. Nder wuro ndaru ngaɗuɗa sudde ha nde nyoli ha mi rufi nde a dilli. Wallahi. To, min kana yi mi nasti mi wancake, mi wancake min kam fa inna jotta miɗo yi'a wato joɗugo am e ladde nde min kam. Ai, mi somi. A dilla nder wuro kenan? Kai, min kam miɗo yi'a ndikka mi nasta. Na yi to mi nasti nder wuro ma, yi'e go min fottan be wato sobajo am Ori. To so? Na yi, e mo ton ai. To ja o an ta fotti e Ori mo nafo o na mo baɗɗo. To no woni fu ni inna am to mi heɓi mi jahi mi nasti nder wuro mai mi fottake kana yi wodi tampata dabare wonde. To Allah hokku ma potta mo barka. Amin, amin. Banda foɗugo. Naam. Banda wi'a waɗa, an kam waɗa al'ada ni pulaaku mun ni. Naam, naam. Waɗa ni ko pullo andira ni. Naam, naam. To ni waɗane ni ko andiraaka kam. Pulaaku kam ni waɗa pulaaku. Naam inna, to walaa aybe inna. Useni, Allah hokka sa'a bo. Amin, amin. Gonda ni huugo ko huwetaake kam. Waɗa kuuɗe pulaaku. To nde dillata kadi? To min kam mi yiɗi dilluki jango ni miɗo yiya to jam. Jango kam fajiri na naange? Fajiri ni. To Allah hokke sa'a. To inna ma mi walle ne, tunda jango fajiri on mi dillata. A wallay yam, mi hottayɗi ma, an ka Allah hokke sa'a ni. Wala aybe. Useni banda waɗugo ni ko pullo huwata kam. Insha Allah inna. Ka seni e fulɓe nder. Jotta no mi watta. Suley inno nastinam goɗɗo laabi ɗi mi annda. Ngam mi annda no debbo wontiri, mi annda no ɓikkoy am ngontiri. Nden ɗum mi wari haa ɗo ngam mi ɗaɓɓita njawdi. To njawdi bo mi jokkaaki ndi. Jotta kam ndikka mi canja wuro. Ko mi dilla ƴoola, ko bo mi yaha Allah yaare am. Ngam njawdi ndi ka sey to mi jokkake ndi to jam. Ko to ndi woni, Allah am, Allah am, mi torake ma, ko to ndi woni, Allah yaram ɗum to ndi woni. Kanjum tan nafata am. Ngam mi kam mi somi, mi dillay tan jonta kam. Mi waɗa do'a, Allah ni waɗa ni, haa hayru woni fuu, Allah waddana yam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum. Ɗon mema o wutara sekete ma wojjino mo hunde. Ko a watti ha ɗo? Wallahi wuro may on Allah sey. Mi acci ɓaawo, mi nasti nde wuro, mi heɓay ko mi mari. Diga to a vurti ha jooɗi a ɗo bo ko larata ɗo? Diga wuro Alhaji Jajere, mi wari on ngam mi ɗaɓɓita njawdi. An andi wuro man, jotta mi a yiɗi a jooɗi a ɗo? Njawdi. Njawdi tan min kam mi ɗaɓɓita. A yiɗi a riska? Ceede tan. Ceede tan. A wala kuugal feere sey ceede. Ceede. To jotta andi ko mi waɗi, ko mi yiɗi be mana. Ummo min dilla wuro amin tan. A yawa huwa totton man. Wuro mo? Ha ladde feere on, ummen dilla. Na an kan ceede a yiɗi na? Na an kan ceede a yiɗi na? Mi vallate. Mi riska. A riska. Na yiɗi a waɗa ceede banta Alhaji Abbo na? To a ɓura Alhaji Abbo ma to a yiɗi. Ummen dilla. Mi riska mi ɓura Alhaji Abbo. A ɓuran mo, en dilla. En dilla ɗo waɗa suudu feere, useni saka cana gorko.